ɗe pellanɗe pindini ko heewi e ley ngallure Omdurman seraji Khartoum e ngallure Atbara diwal Nil. mi nani dillere kaɓorde kono Soudan ana pella jaɓɓade dronuji ni wi seede goto Omdurman e wi makko caggal ɗum mo nani pellanɗe seraji dakorde kono waɗi Seydina goɗɗo holliti e leydi ngallure wotere nande dillere drone seeɗa caggal ɗum nani fellande seraji nokkure hokkore courant ɗum saabiki taƴgol courant e ley ngallure nde seede goto e ley ngallure Atbara andini yi'i dronuji kewɗi ana mbeeya kono Soudan sammini kewɗi jonnon fellande mawde jokki henna funnange ngallure nde e o saha wana kono FSR ngu général Hemeti ardi wana kono Soudan ngu général Burhan ardi fay goto sefake ɗe pellanɗe hono noon limore timmude fof heɓaka e bonandaji gaɗɗi ɗi bangeji ɗiɗi gonɗi fitna gilla ko ɓuri duuɓi ɗiɗi ana tawi kay ɗeɗo ñalaɗe fitnaji nawɗi keɗiti hakkunde majji caggal nde kono FSR ɓamti ngallure El Fasher timmoɗe lewru ƴaɓɓini ndu fitnaji ana tawi ka e diwe goɗɗe yeru Kordofan